koy ari adija sanani nduɗe andu wona kammo ko caali e dow gardugol président de la république Macky Sall e dow teddungal Moussi Abdoulaye Daouda Diallo ministre des finances et du budget maire de la commune de Bokki Dialoubé Mamadou Sall responsable politique APR de la commune de Mbolo Birane oui koye keɓogal élection municipale jogorɗo wadde le 23 janvier 2022 on nodda hen kala membre collectif alliance pour la république APR ne arata e kewal ara e peewal wota hay goto wajjikino dara e boowal meeting mawɗo jogorɗo wadde toon to Mbola Ali Sidi mercredi le 20 octobre 2021 à partir de 17h toon to Mbola Ali Sidi bandiraɓe ma muhuma hawat follere moño holko woni mujiba holko woni eɓɓo holko woni kuccam oɗon meeting ko rendinde partisan ji gonɗi e commune mo Mbolo Birane kamɓe kala noɓe ndendata ɓe gona neɗɗo goto ɓe jogo eɓɓo woto ne tawno ko dental pori je yiidago te kala mo yiyana ko hulantake kala ko rendi huule herse itene gueɗal ɗum noon onon notirtoɓe e dow inde APR Mamadou Sall ene noddi on ensemble tout devient possible ne tawno kala ko rendi itene gueɗal kala ko rendi huule herse Mamadou Sall noddi ko dental ne tawno so tawi yimɓe ndendi eɓɓo ndendi fandare ndendi kuccam ene foti tigui ha joni rendude gueɗal bandiraɓe min kala jaɓɓuɗomi toon wiya massa ne tawno Mamadou Sall so noddi ene foti notitede ne tawno ko jeccitiɗo yimɓeɓe guila hay hunde wodani